yimɓe jokkuɓe CNRD ɓen. On yii ɓee ɗoo ɗen, kamɓe tigi ɓe yahay haa ɓe yana hoore maɓɓe, ɓe annda wondema ɓe naati e mbawa aaka. Parce que Mamadi Doumbouya ko ina o moƴƴinoowo kaalisi. Mamadi Doumbouya ko arɗo ko laamu ɗo, hay puy o alaa. Fow no anndi no Alpha Condé addiri mo. Si tawi noon hannde ko oo ɗoo ɗen ƴetta watta roi e nder leydi Lagine ndin, wawɗo goo alaa sinaa oo ɗoo. On yii yimɓe jannguɓe, fiinooɓe no janngi haa gayni, no jogii diplôme ji mum, hannde ko ɓe wone jiccaade yeeso Mamadi Doumbouya. On anndi enen hannde esprit ji Guinéen ɓe ɓen fof jogitaama. Haray noon enen daɗuɓe ɓen, haray ko en ɓurtu wakkilagol. Parce que ɓee ɗoo jokkuɓe fof ko esprit ji maɓɓe ɗin jogita. Goɗɗo waawataa wonde libre, hara esprit ma on ko libre, jokka sifa Mamadi Doumbouya e waɗugol sifa o propagande wonaaɗo e waɗeede. Ndaare yaltugol Mamadi Doumbouya démagogie. Ko ma ministre ɓen fof, ko ma cadre ɓen fof, ma, c'est-à-dire ma laamu ngun fof ara ko aéroport. So arti ko ma laamu ngun fof ara ko aéroport. C'est-à-dire min mi ndaari mi tawi hari Guinéen jon wona libre quoi. Esprit ji mon ɗin fof jogitanooma. Wallahi libéré esprit ji mon ɗin. Libéré esprit ji mon ɗin. Parce que min ko minata noon, enen ɓe esprit ji mun ɗin jogitaaka, wattanen hila moƴƴa ɓurta e wakkilagol. Parce que ɓee ɗoo fof esprit ji mun ɗin wona libre. Parce que Mamadi Doumbouya ko kanko tigi inni, hinaa goɗɗo goo dey, wo ko kala fijirɗo lumbi sariyaaji ɗi o waɗi ɗin kanko tigi. Kala lumbiiɗo ɗi, on ɗon on o accantaake. Ko ɗum o inni ha. O inni le parjure ne sera pas pardonné. Ɗum hinaa min wowli, hinaa an wowli, hinaa oɗa wowli. Ko kanko Mamadi Doumbouya wowli. Et puis ko kanko windi kadi, signi. Yeeso, min ni on, ko yeeso leader politique fof, tellement que no windi, tellement ko o wowli kon no windino, tellement que ko ɓe faalano waɗde kon no moƴƴi. Mais hay gooto diskitaali, ɓe fof inni men nani, men jaɓi, ɗon on no laɓa. Ɗum on si tawi fof respecti ɗum ɗon, menen haray meɗen ɓaawo mum. Jooni noon ko honno noon o yaltata e ɓaawo on sariya mo winduno? Onon innon wondema hannde ko ɓen wiiɓe noon jooni, kañum tewota, kañum ko ma sariya on respecté, ko ɓen ɗon jooni woni bonɓe ɓen. A lumbiiɓe sariya on ko ɓen woni moƴƴuɓe ɓen. Onon on inni hannde, c'est-à-dire hannde kadi Lagine ɓutti. Ɓay Mamadi Doumbouya lumbike sariya on, Lagine ɓutti. A Mamadi Doumbouya raɗike daraniiɓe leydi ndin, ko duwaaɓe waɗde compétition fii no hendora laamu ngun e hoore sariya, o raɗike ɓen ɗon fof. Jooni kanko o jooɗike, o lumbike sariya on, jooni Lagine ɓuttine. A won ɗayni hoore mon. Wallahi libéré esprit ji mon ɗi, Lagine ɓuttaali. Lagine ɓuttaali dey. Ɗum ɗo hinaa ɓuttu ni. Lumbagol sariyaaji ɗin ko haaldaa fottaa kon, ko kanko tigi o windi, o siñi kon, o huɗi yeeso kaamil on e Bible on fof, yeeso ɗuma, Cour suprême on. Onon on inni ɗum ɗo ɗen wondema ko ɗum ɗo ɗen woni ɓuttu. Wallahi on anndaa ko wiyetee ɓuttu. Awa haray, hari min miɗo nani, miɗo heɓi information, yo Allah taw hara on information ko fenaande. Yo Allah taw ko fenaande. Parce que sinaa ɗum haray mi aanani on. Mi nani ko yoni 2 millions de dollars alaa ko bureau, ko ɗuma, ko banque centrale. Ko yoni 2 millions de dollars alaa ton. C'est-à-dire, seede mum, hay salaire ji yimɓe ɓen, armée on tigi woni ɓe alaa hendaade taw. Hannde ko le combien? Hannde na le 9. Awa, lanndondire. Si tawi hawri, on lanndondiri, tawi salaire ji ɗin fof hettike, haray alhamdulillah, haray no laba. Parce que yimɓe ɓen heɓay no wuurira. Si tawi hawri non, information mo mi jogi on, on ɗon ko vrai, haray mi aanani on. On anndi ɓe lanndino 600 millions de dollars fii organisugol élection. Fii kadi waɗugol propagande. Parce que ko propagande ɓe waɗata. Awa ɓe hendaaki ɗi haa jooni. Parce que ko honɗum haɗi ɓe hendoo ɗi? Ko parce que hiɓe martini population mo anndanɗaa hoore ma ni, ɓen ɓe duwaaka martineede. Leader ɓe politique ɓe duwaaka martineede. Ɓen ɗon ɗen, en tant que ɓen ɗon ɗen newnaali fii yo élection fokkite Lagine. Élection, hay si ɓe waɗi élection ji ɗi moƴƴata. Si ɓe organise élection, hara hina inclusive, hara ɗin élection ji hara ko hina kamɓe jooɗoto yewta fii mum. Ɗum ko min haalani on ɗum. Ɓe hendotaako ɗin mbuuɗi. Awa kamɓe non, ɓay non ɓe inni wondema hiɓe jogii mbuuɗi, Simandu, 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 ko yeeso sutii. On anday si tawi hawri ɓe jogiiɓe ɗi mbuuɗi investisseur ɓe, si tawi ko feetuɓe. Hande Lagine fof sa tappi ko internet tun a yiyay. Dégâts ji, problème ji ko woni Lagine kon, il suffit de naata Google, ara e lanni, Google expliquante fof. Problème ji ko woni Lagine kon. Onon ɗon sikkude ɓe occidentaux ɓe, ɓe immoto ɓe ƴetta kaalisi maɓɓe, ɓe ara ɓe naata e sifa ndi leydi Lagine. Onon li leydi ndi wiɗon ko ɓuttu. Onon ɗon sikkude ɗon wawi ɗayande jama on. Onon fof andi wondema ko esprit ji mon ɗin hande kadi woni jogitaaɗi, ɗi wona libre. Donc ça veut dire que onon kala ko wiya ɗon ko ɗum ɗon waɗa ton. Hande ko Mamadi Doumbouya waɗ ɗon roi. Ɗum ɗon tun yoni. Goɗɗo criminel jo sifa o ɗo de mo anndanɗa hoore ma ni fuu so apportana Lagine sina wargol himɓe. Onon ko o ɗo wonɗo wadde roi inno wondema vous êtes libre. Vous n'êtes pas libre. Onon ko ɗum ɗo wonɗo wiide paix, ɗum na paix. Haray ko yon ɓe teddungal e moɗon non, onon jogiiɓe kaalisi Lagine. Si sooriiɓe ɓen yoɓaaka, hiɗon anndi ko sutii kon, ko braquage ji ɗin. Teddungal e mon. Awa haray, si tawi ɗon joginoo caméra, ɓeyde caméra ji mon ɗin. Si tawi ɗon joginoo sécurité ko mon, ɓeyde sécurité mon on. Ɓay ɓee ɗoo kam ma ɓe ñaama. Si ɓe ñaamata, si ɓe heɓaali le ko ɓe yoɓe, ko e hoore marɓe ɓen ɓe yahata. Awa teddungal e mon, Mamadi Doumbouya, si tawi mes informations sont bonnes, alaa ko yoɓira sooriiɓe ɓen. Awa haray non ko honɗum non hulɓini, c'est que jooni ko yeru ko naati wo, ko ɗum wona ƴetteede yoɓe yeru hewtu, yeru fewnditiiɓe ɓen. Yeru ɓurɓe ñaaɗuɓe ɓen, ko ɓen yoɓete taw. Si tawi hawri mbuuɗi naati, ɗum ɗon no yoɓireede seeɗa seeɗa. Awa ko ɗon anndoton wondema ko sutiɗon ɗon, koko yurmi. Si tawi l'information est bonne, onon jogiiɓe kaalisi Lagine ɓen, wallahi on regretay. Ɓay on inni ko ɓuttu faala ɗon, on heɓay ɓuttu. Ɓuttay non dok. Koye ngal non heɓoton ɓuttu. Si tawi ɓee ɗoo de yoɓaaka, wallahi on heɓay ɓuttu. Yo Allah faabo on, ɓee ɗoo heɓe ko yoɓire. Sina ɗum si ko ɓuttu ko wiɗon on heɓi kon. Yawɗo wiɗo Lagine fof fotti fi Dumbuya. Fuuta fof fotti fi Dumbuya. Wallahi on heɓay ɓuttu. Vous allez avoir la paix, vous allez l'avoir. Hina monanagol on, hina ɗuma ko. C'est-à-dire menen men yeetinoke on ko laɓi wonɗon ƴettude ɗon cukkitaade. Kono non, c'est compréhensif. Les esprits ne sont plus libres. Esprit ji mon ɗin hannde kadi ɗi liiba. Ko ɗum mi inni enen ɓe esprit daɗuɓe ɓen, wakkilo ɗen, ɓurten wakkilagol, ɓurten ɓeydugol duwaaji ɗin e toraaje ɗen. Joomiraaɗo mo hooli ɗen gooto on, ɓurten hoolagol mo, ɓurten anndugol wondema ɗum ɗo koko gasata. Inchallahu Rabbi, ɗum ɗo koko gasata. Haray musidɓe an, message on juuti, miɗo yaafini buy, mais kono vraiment il fallait expliquer ça, anndina jamaaji ɗin wondema ko e ɓeydu wakkilagol ngol. Le combat continue toujours, mi ɓeyda e on anndinde wondema ko hannde président Cellou Dalein Diallo ɓuri daraade. Ko hannde o ɓuri wonde convaincu. Wallahi ñande yewtuɗon wo, ɓernde ma waaloto. Parce que e hoore ko ko ɓe waɗi ɗo kon fof bi fuɗɗa. Miije dey bi fuɗɗa. Ko ɓe waɗi ɗo kon fof haa hannde président Cellou Dalein Diallo no ko wonno ɗon bonnata jikke. Inchallahu Rabbi en hewtoye. Donc on anndi noon si ko woɓɓe goo, no si tawno ɓe nannduno e sifa ɓe wonɓe fuutennaade en ɗo. Hein? On anndi haray no bonino. Mais kono heureusement lui, ina o ɓen yimɓe. So yii o wano audio mo mi nani Oussouf Halima no fuutenno yimɓe, no nodda yimɓe, no fuutenno yimɓe. Oussouf Halima, c'est-à-dire ko yo anndu wondema so sikki président Cellou Dalein Diallo mo wawi eɓɓodirde e maɓɓe, ɗum ko fenaande noon. A wata ko eɓɓodirde e président Cellou Dalein. Président Cellou Dalein haa hannde noddaali goɗɗo inni mo yaltu wowla huunde kaari. Ko an jogii on problème. Wiigol wondema Cellou jeyaɗo hay gooto. Cellou innaali no jeyi goɗɗo. Ko yimɓe ɓen faala yo Cellou ardo ɗum. Hina on comparable. An Oussouf Halima, c'est-à-dire, min miɗo faala yo balɗe ma juutu sah, fii ya ɓur, fii yo yimɓe ɓen fof yiw femma on quoi. Parce que an femma on, an ɗum ɗon on Lagine fof yiyay. Parce que hannde ko la Guinée fof mi innuma waɗuɗa. Na gooto dey, ko la Guinée fof waɗuɗa. E sa sikki wondema femma on welay, ɗum ko sama kala non. Mamadi Doumbouya ñande o nanga o, an Oussouf Halima. Si tawi ɗa wuuri selli nden ñande, ah, tu auras des problèmes. Ah, ɗum ko min haalan ma ɗum. Ɗum ko min haalan ma ɗum. Europe ɗo kan, siɗa faala, wakkilo moƴƴa. Occident fof wimi, wakkilo moƴƴa. Ñandere goo a fottay. Wakkilo moƴƴa dey, kono ñandere goo a fottay e Guinéen ɓe ɓen tigi, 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 tigi. Hara na démagogue ɓe ɓen. Ah, à bon entendeur, salut.